sehilaɓe kadi bandiraɓe caggal ni jettuɗen Allah en juulerde rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jetten bajjo Aminata Abdoullahi kanko tigi woni timmode annabaɓe jetten jinnaɓe meɗen hano hanirta en jetten bandiraɓe fulɓe kala pullo biyowo mbimi e mbimami funnague hirnague rewo kadi ha worgo a salminama a jurama a weltinirama ɗiɗo gaaci ɗi gandanɗa hoore belɗi beltinoji machallah so tawi yimɓeɓe nani oɗo guitare koɗeteɗo ɓe paami ko hol koɗo saabu oɗo guitariste ko goto eɗen mbawi wiide so tawi en nani segene makko tan en keptinanmo ha no hannirta ni kadi ko neɗɗo gowɗo joɗade plateau meɗen mo joɗoɗino ɗen machallah bandiraɓe fo hande heɓtini ɗum en garti kadi hande e jottidade makko ɗo e Piindi TV on woni holion on woni bambaɗo international on woni Samba ABOU Sambourgu Juggal ko kanko tigi hande bismiɗen ɗo wadde en junnota ko bandiraɓe en goppanmo tan o salmodira e bandiraɓe tigi hade meɗen nattude yewtere ɗum noon Samba ABOU Sambourgu Juggal bisimilla ma ɗo e Piindi TV. إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من الشرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان وسلم تسليما كثيرا أما بعد بندرام أيها المسلم ɓiɓɓe fulɓe ɓiɓɓe wiyoɓe mbimi no gowmi wiide ni joro ha Toro Sudan ha Dakar kay ha hakkay heydi sa seki reedu pullo tan ko pullo tawata tan e mi ɓooyi wiide so jungo naate e gaska ruttima e gaska ko jamgo tawi toon hakkude me debbo pullo mo sekkani wekkani tekkani aɗa andi so debbo ñaaguima sabunde fiyama koye muɗum woni hakkude me Dieynaba Haruna Deddi Hamadi Bokka Eli Jammodi oɗo debbo pullo adi nannudemi télé ɗo kadi e wonno Piindi TV eɗen mbawi wiide ko guilla e puɗɗe ha hande alhamdulillahi rabbil alamina hande kadi en jottima ɗo yewtude pulaagu salmodirde e pulaagu jarnude kali pulaagu aɗa andi sa towama a towani ko towɗomo woni daɓa hakkude me Dieynaba Haruna Deddi Hamadi Bokka Eli Jammodi aduna o jutata koyngal mi famɗatata mi hewata yimɓe hami yejjitamo saabu ko wuful ahdi innal ahdi kana mas'ulan kumne aadi fo ñalawma darga koko namdete haala Pulaar mbi aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ɓaadi noon mi jaɓino aadi kala to gonmi no gonirmi so ummini kam mi immo so addi kam mi ara mi huccita e makko kadi min jewta pulaagu ɗum noon bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe weltortoɓe pulaagu yiɗɓe pulaagu jam ñalle moɗon tigi machallah waɗi fayida ha no hannirta ni machallah ari to jewnanoɗa ari kadi to jiɗanoɗa ya ar machallah nde wonno Piindi TV ko galle ma ko galle fulɓe ko galle leñol ngol foof machallah woni kadi weltare no fewi bismadema ɗo saabu wona tan wondema ka bambaɗo wonde komi pullo ala ko enɗam ko ɗum e ɗum juuti sen mbiɗen kala ɗum ɗo tan hande ko ɗo kiraten machallah ɗum ɓenniti hankadine wonde hakkude tan dimo e bambaɗo muɗum kono wonti cehilagal wonti enɗam wonti ko gandanɗa hoore ma ko aadi ɗonno machallah no mbiruɗa joni ni ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ko ɗo wonno nden e 2019 jottiɗen ɗo e 2021 hande kadi en jottima ɗo e 2025 eɗen ñaagui Allah kadi nde jottata ɗon ɗo kadi duuɓi garoji machallah taw kadi foof koye weltinde pulaagu kadi koye findinde pulaagu kadi nde wonno hande a wona bismoteɗo leñol ngol Samba nden nde bisminamami ɗo nde mbimami hol gonɗo Samba ABOU kono hande hay goto bismetake mo ɗo saabu
mum e leñol ngol fof ina anduma so tawi wiyama Samba tan yimɓeɓe hankkadi ne mbawi jokkidde saabu golle ma baɗɗe fayida machallah ɗum noon Samba hande holto kucciɗen holto kuccanɗen bandiraɓe fulɓe ɓe e bandiraɓe no Dieynaba Harouna deddi wini kucciɗen tan ko weltinde pullo so hay so metti pullo gande sinno ko sago yitere woyatade sabu kodda Adama Aissa Elimane Siré Sama Demba Ali Moutar Oumar Boun Saydou Ousmane Ruguet Mouhamadou Abdourahmani hamme galo gueɗa Mija Samba Ali ilo yalade jaaje satiki sangre boɗowal makam o wi weltinde julɗo ɓuuri wultinde julɗo jewtiden e pulaagu aɗa andi alhamdulillahi rabbil alamina Allah Samba Abou Samboubu Juggal woni international wona wat fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis ko noon Allah wi wallahi ɗeɗo balɗe mbiɗa haalda e pulaagu Tchad mbiɗa haalda e pulaagu Ghana mbiɗa haalda e pulaagu Niger eɓe mbiyami Samba Abou minen de ka korka min jiyanima sabu aɗa wowi joddade e Dieynaba Harouna deddi Hamadi Bouka en Saydou Amadou Aliou en gorko baɗajo mo baɗa guese oole so Demba Abou en mi joddima e animateur uji kewɗi e animatrice uji kewɗi kono mbo yettani sababu yettata Allah mbiɗa wawi wiide min Samba Abou Samboubu Juggal aɗa jeeya e huɓɓuɓe ɓe sabu nde gaddata kam Piindi TV ɗo ane ba modi gonno nden won anduɓemi kono heewani hande alhamdulillahi rabbil alamina somi yeehi Mauritanie mi yaltata mi jooɗaki télé somi ari Dakar ɗo so wona tawɓe tinani mi yaltata mi yahani télé e ɗum noon bandiraɓe ɓe fulɓe wonde pulloɗo gandi weeɓani wonde pullo kadi e tidde ko wonde timo ɓuuri sabu mi wima so Allah waɗima pullo hakkude e ndimagu maɗa c'est obligatoire il faut gona timo il faut gona moƴƴo mbiɗa salmina ɓiɓɓe fulɓe mbiɗa salmina gorko jawanɗo mbo wona batulo on inna wiya Sule Modibo yatta sayi e joom suudu makko Ummu yatta sayi Gullambe e nene makko Kadja dokkami ɗon seeɗa Samba Abou nde wonno sa haali gorko jawanɗo en kalat gorko teddiniraɗo yewtere nde sabu machallah guila o nani ka garowo ɗo e Dakar o ƴeewi jokkodirde e meɗen gam yidde heɓdema sabu golle ɗe mbaɗata ɗe ina beelimo ha no hannirta ni wadde Sule yatta sayi to gonɗa eno gonirɗa min calminima ko kanko woni gorko jawanɗo kasanke ko kanko woni gorko cuusɗo kadi casɗo jiɗɗo mo ha no hannirta ni o holliri ɗum ko kanko woni moƴƴo Modibo pullo hande mi a yafotomi ɗo seeɗa tan mi inna jinnaɓe makko sabu kadi ko neɗɗo mo gandanɗa hoore ma ko jokkodirɗa e makko wona hunde ɓoyde kono kadi ko neɗɗo jiɗɗoma korsinɗoma ko kanko woni ɗum ɗo moƴƴo Kadiata Ñagadu on woni weela kosam yummakko machallah jeewo makko kadi ko Ummu Yatta Sayi en calminimo ha to bandiraɓe makko to mbawi wonde ha no hannirta ni to jooɗi to Konakiri ha to lamigo Nioro machallah Gudembe mi anda Gudembe jamuɗon e gongol machallah ko neɗɗo jiɗɗo pulaagu ko jawanɗo kadi tinɗo hoore mum jiɗɗo mbambagu ha no hannirta ni wadde sen kaalimo kanko en ciftorat omo gandanɗa hoore ma woni gorko Diawo gonɗo to Cide on woni So Idrissa Yero Julde Ali Modi machallah gorko kadi jiɗɗo Samba Abou ha no hannirta ni kono kadi en jooɗota ko ɗo taw en jettata omo gandanɗa hoore ma woni de Abou Samba machallah gorko mo de Abou Samba Thieli wallahi de Abou Samba Thieli gorko jiɗɗoma guila e fuɗɗode ma ha no hannirta ni machallah sen mbiyeɗen limta bandiraɓe ɓe en jummat wadde ma en
to haalde ɗo ɓe gandanɗa hoore ma ɓuuri ɓadade kono kadi goɗɗuɗo hen e ɓadiɗo hen yo andu enen foof eɗen jiiɗi Samba Abou eɗen jiiɗi beltorademo eɗen jiiɗi kadi o weltine en ha no hannirta ni wadde Samba Abou jokka jeenu joni garten e yewtere e Dieynaba Harouna aɗa andi kangaɗo meeɗi joɗade ha ɓooyi ƴoori dande wone wayde ɓe mbi jaam kangaɗo ko goyata o wi ala mi woyat tan min nene mi haali e mere saka ɗo gaddanɗa kam haala e mi haalanma mayɗo e jeere kam taggi hoore muɗum saabu duggoynoɓe fof ma kod mbiya won mayɗo toon holi mayɗo mayɗi ko kaari Dieynaba Harouna ɓe mbi neɗɗo yettata paso mum kono ko haysidagal so paso ma wayno moƴƴi ko haɗatama yettudemo mbiɗa salmina no li Aliou Sam Fodé julde heñere toroɗo aɗa andi 5 février fof mo hokkami 150 000 francs CFA o wi ça n'a rien à voir avec ko jiɗɗa kalanɗa kam aɗa andi mi nata ɗe bawɗima seeɗa Dieynaba Harouna mi nodda Demba Amadou Bellel Djibi Bukka Eli Jam Modi Samba Jeeri Ali Biti Demba Doga Torjong Demba Juntuguin Caɓilam Jokka Ndegan Jaaliga Makam to sosoɓe gerlel o neldi kam tatiɓe ummade Katawal Ñaaruwal o neldimi Bakel Sare Demba gownomi yiide koko kalis ne nelde kono nayi ene nelde kono mi yejjita Oumar Amadou Seybani Hamadi Bukka Eli Jam Modi tan coyri Juntuguin Samba Juntuguin coyri Laami Jeeri Mbayla Samba Bakka Laami Pakour Demba Bakka Laami Dika banu jewni kontor a huɓɓi kam hanko dinnamde are ala bandiraɓe worɓe moƴƴuɓe onne o wimi Samba soko Dakar soko Wuro Ceerno soko Bakel Sare Demba to gadi ɗen hawrude fof mi waɗanma naat labo mi yettima mo wi hadema joɗade jehen to nayyi o wimi Samba guila e gaari kalalde ha e muynoɓe kala guel labbiɗa ko ɗum nawata albarka na yiiwe e nder galle baba kono yeehi ha yetti e Saydou Alhaji Mamadou Boolo ɓulel kaaƴe o wimi Samba mbiwomi nam o wi sa mil mbaɗa gasoil jottoɗa ɓuulon kaaƴe mi hokkuma nayyiri mi hokkuma ɓoggol ujunnaje 50 hitande fof natɗa ɗo mi hokkuma nayyi e ko dokkal ko jam ko golle limata jammoje ɓe mbima neɗɗo ñametake yaretake daw fenade neɗɗo ene ñaame ene yare neɗɗo noon hirsetake waɗe e barme ñamata neɗɗo ko golle mum yarata ɗum ko balle mum so wiyama bahe fof poti won hen puntade so waare naati temedere waare darima boowal waare fokkiti temedere waare rewi caggal waare jooɗima temedere waare wone wifde ɗum so wiyama bahe ɗe fof poti won hen puntade ñande noon morwaɗi morle caaki joni jane ndimangu jeegom jane e jokkollo ndimangu tullini jokkollo lattini arɗo wara arano barmina pittali kalfina ilallahu taala barmuɗo daasi mayɗo yuman jambaro nangue Allah yuman kulɗoride saggine tawtade e noddi e Saykou Samba Diara albarka hanki ujunnaje 16 ba Samba Abou mbimomi nam o wi kala haaju ma ko haajam Samba mbimomi nam o wi sa dañi haaju a haalani ta waɗa tooñi de miñum Hammadou Samba Diara kono hikka mi yettima Birahima Jigui Moodi o wi mi Samba mbimomi nam o ko garɗa ƴewde mbimi garmi ko salminde galle te komi korɗo mi wawa haala o jali o wi Samba Abou bisimilla maɗa garɗa tan ko ƴewde nayyi mi hokkima tatiwe e nder galle baba nda ujunnaje nogas nani ba Samba Abou no mbadduɗa e Souleymani Kalidi Modi Mamadou Salif Modi so Abdoullahi Alassane Hammadi Abdoul Yaqouba Sara Ali Ndiaye ni gorko mo jawal dimmango e Sawdatu Dia aɗani mi wima Sawdatu Dia debbo kalajo ko ɓuuri famɗude Fouta ko ɓuuri famɗude e makko ko ɗum Fouta wasorto komi tanum Almami Abdoul aɗa andi Almami Abdoul e ndew jibina yummakko e bammakko maayi to wiyete Paafa Wara Meew e o woni no less ɓundu dimaɗi gaddoyɗimo ɗi dimaɗi 60 e dimaɗi 6 hen dimaɗi 6 ko dimaɗi tane en Dieynaba Harouna dedde mi ɓooyi wiide Allahu akbar histoire feeñiɗo e adda toon ko boɗowal makam e jaaliga makam boɗowal lumbi faytoro jaaliga hedde e reedu Fouta ndegan jaaliga cokko ndegan manne ndegan e nango ndegan caɓilam cokko Juntuguin caɓilam jaalu caɓilam e wulude caɓilam coyri Juntuguin Samba Juntuguin
coyri laami jeeri mbayla samba bakka laami pakuru demba bakka laami dika banu jewni kontor demba juntigui dañ torjong demba doga torjong hamad doga demba doga e leydi doga sabu Allah doga ben koti to fereɓe fernoɓe ndema teddini gayna noddi Hamidou Malal Yero Samba pri Anta Moussa Samba la doga ha yetti jalal Isa Modi Ali Maliga nde Ali felli laami ko jalalo dadi felli laami ko jalalo dadi gori felli laami ko jalalo pate pateri joɓi bawɗi pay gamaji e bawtugol mbalde ngari jinna wendu ene wiye delema dadɗi felgo gubi jubbol muɗum wiloto ɗe onon yallalɓe son janggi oɗon laamo son kaɓama oɗon luuto son goɗɗi oɗon gabbe ɗo ɓe mbi ama sam polel daƴƴo waali baba guuro ñeebo dande mo ñeebata taltali ngari ndi mango joom mbolu yero doro luggel guumu gama momti gonɗi bonɗe e cugurleje koɓe ba kadja Alpha Kahil baramata Alpha Kahil dalala mbo lumba ligue wasa mabbare wasa kay punnel Jenaba Haruna deddi Hamadi Bouka aɗa andi kaɓeteɗo so foolama heewi sikkude ceerno o woni koye jingude mo anda Allah so yii jontaɗo sikkata ko fonno yontede muɗum ko oɗa hefti ɗum tawala anna Allah khalaqana wa razaqana wa lam yatrukuna hamalan bal arsala ilayna rasulan ɗum tagui mbimi nde jooɗimi 2STV mbimi to yiɗodirde ala nafodirde ala to yiɗodirde ala koddigal ala to yiɗodirde ala hay jiiɗigal wawa wonde ɗon ma jiiɗa neɗɗo hoddu mum welma haala muɗum welma hoko tagui Allah wi Mouhammadou Ahmadou Hamidun Mahmoudun Ahidun Wahidun Mahin Hasirun Agibun da Yasin Dahirun Mudhirun Ayyibun Sayyidun Rasulun Nabiyun Rasulur Rahmati Ayyimun Jami'un Muktafin Muqaffa Rasulul Malahimi Rasulur Rahati Kamilun Iklilun Mudassirun Muzammilun Abdullahi Habibullahi Safiyullahi Najiyullahi Kalimullahi Khatimun Anbiya Khatimun Rusli Muhyun Munjir Muzakkirun Nasirun non din jayi Ali Sambaylo Jawa Abu Yere Jari Amadou e Jawa Yere Sambogo mbo yawi yidde yiɗa kay ko ɗum tagui Allah wimo Yasin wal Qur'anil hakimi innaka la minal mustamina ala siratil mustaqim e ma joɗɗo o haaldata koye Mouhammadou mi wondiri Qur'ana ñeñaɗo an ka malaɗo te goɗɗa koye lawol poccigol ɗum Allah wimo faman ada dakhalal janna o man asa dakhalal nar an Mouhammadou kala mo rewe ma ha mayi nata alijanna kala mbo lundi ma ha mayi nata jaygue albarka PULAAGU sa yiɗa pullo kam pullo ko min andi pullo ko min wawi pullo kadi ko min suusi pullo jondam ɗo e Piindi TV ko wasu en jondam ɗo e Piindi TV ko ɓeydare en ayi ɓe mbima sa ferguetima a murɗima sa haftima hayso tonduma taƴi wota darto murɓiɗa ɗo darata ko to perguitiɗa ɗo sa ummima to gummiɗa ɗo so wodi to jottiɗa ɗo ɓaade ko ɗon ñagotonoɗa Allah rutto e to gumminoɗa ɗo jarnaɓe mbiɗa jarna Piindi TV ko Daouda Dia mbiɗa salmina Daouda Dia aɗa andi Daouda Moussa Dia aɗa andi wonde hay acteur film weeɓani saka acteur leñol e sinno wonano hono dani holko jawdi nafata sinno wonano bandu men en ɓe dañde jawdi wona leptude bandu men de ala ko wallude bandu men woto dañir jawdi Pulaar lepta ɓe hoddiɓe maɓe ɗum tagui Pulaar wi hoddude karallo ɓuuri hoddude mbir Dieynaba Haruna sa hoddi e karallo subaka fof woda ko fewnanma sa hodde mbir subaka fof o rondoma ha mbeya tappa e leydi ndeka noon hoddude e karallo ɓuuri hoddude mbir goddol faydata ɗiɗo ñamminɗo ɗum ha haari e ɗeɗɗuɗo ɗum ha fekkori goddol faydata ɓe albarka PULAAGU no Dieynaba Haruna deddi Hamadi Bouka Elijam Modi wiiri ni wallahi mbo wakkani limde yiɗɓe muɗum kono hebbina añɓe muɗum tan saba wawa limde aduna o fof tigi machallah waɗi fayida ha no fewi mbaɗandi bandiraɓe ɓe keeɓi hen beɗamma ha no hannirta ni kono kadi jokketen tan ko to guinnuɗa o mo gandanɗa hoorema woni Daouda Moussa Dia o woni gorko mo wendu Bossé machallah hardi bonnani ko kañum fof ko kañum so tawi Piindi TV hande wawi wonde walla wawi yiyede ko sababude makko wadde en jarnimo no fewi kono kadi en jarnimo mawɗo galle o hono mo gandanɗa hoorema woni Abou Samba Diop non machallah ko kanko tigui woni gardiɗo ko kanko woni jaalal manggal ngal daraniɗo Piindi TV ha no hannirta ni kono kadi
sen kaali ben don en ciftorat do dindi meden o mo gandanɗa hoore ma ko jiddo ñebbe hano hanirta ni kono kadi en dokkimo ɗiɗo gaaci belɗi o mo ganduɗa woni Salija en beltani momo hano hanirta ni kono kadi so tawi Piindi TV wawi wonde ko woni ko en jettat kadi ɓe gandanɗa ko kamɓe jaggani en kabirɗe ha mbawɗen yiyede hano hanirta ni hono Djiby Dieng wondude Ali Fall wondude kadi e Hawwa ɗum noon machallah on fof on beltanama hano hanirta ni wadde haade meɗen wuɗɗode tan Samba mbaɗandi hande ɓandu ndu ina wuli te kadi fulɓe ɓe hande ina fatma hano hanirta ni waɗi holto kuccuɗen joni en kuccat ɗo waalo barak mi waɗi tourné 21 jours 3 millions 50 mille o morceau ni aɗani mi wi so dokke fulɓe ɗe gasani morceau ji amen ɗin gasata ɗo ko Isma Ndulori Samba Salli albarka Isma Ndulori Samba Salli Ousmane Ndulori Samba Salli e so fatel Demba Mamad Dado jammode Demba Mamad Dado gorgui Alhaji gorgui Ceerno Demba Kujja Ceerno Moussa Mbokofe so tawi lay Bamba Demmalande en e so Ali Galo so Abou Ali Modi en kono noon joni joni mi haalde Ndiaye Seydou Oumar mawnum Ndiaye Salifou Oumar o ba Samba Abou Samboubou joggal mi wondiri mangunude Allah sinno wonano ko gummi miɗe fayi Kaolack joni joni miɗa e oto ko mi ara ha Piindi TV jiidiren mi yiida e Dieynaba Harouna Deddi Hammadi Boko ayi jiiɗe kam forcetake ma koolo ɗon kam forcetake a yiɗat hoore ma tan bande en jinma sa jibinama e leñol a wuure e leñol a mawni e leñol sa nafani leñol ngol tan a leptan leñol ngol so ɓiɗɗo jibinama noon wiyata ko yallah wurnu ɓuttiɗina wiyata ko yallah wurnu towna wiyata ko yallah wurnu barkina wonno ko barke yiilete e ɓiɗɗo debbo e gorko hen fof jibinaɗo yallah wurnu barkina saabu noon ɓe mbima ni ko gudde juuɗe ɗiɗi kaddoto wudere kono ko juuɗe ɗiɗi ndu oto tuuba wonde debbo e wonde gorko fof yallah wurnu barkina conseiller miɗo jogui conseiller goto e Pulaagu so Allah waɗima ka pullo andu hoore ma andu valeur ma sa jibinama Allah waɗima pullo a nelama nelal tiɗgal a joguima mission mo ganduɗa mettuɗo ƴeew noon mission maɗa e nelal maɗa nelɓema ɓe jiima to poti yidam noon noddi Djiby Alhaji Oumar Manat Alpha Alhaji Oumar Ifra Pate ndeysan ba Fatimata Salif Samba Djina Coumba Gayel ka Youssouf Moutar Jumo Yerodo albarka wallahi golle Pulaagu ɗe keƴata e émission goto walla e banda goto Abdoullahi Mamadou Isel Abdoullahi Demba Jafe Malaɗo di dara Gedda Koli Jabel tan Jammel Mamadou Ali Dikal aɗani mi yeehi Nouakchott mi yeehi la case Dieynaba Harouna Deddi ɓe noddi kam fedde ƴellitare haɓantoɓe kala destin ardugol Ibra Alsan Oumar ɓe noddi kam aɗa andi la case ɗo ene waɗa hedde 2000 personnes 2000 place ene ɗon kono nde Pulaagu Mauritanie soynimi ñande muɗum la case waɗi yimɓe ha heewi ha yimɓe dari boowal donkinade Samba Abou Samboubou joggal ari ko dokke ndega hay tottirde jungo ene tampe Dieynaba Harouna Deddi Hammadi Boko dokke Allah e ɗum fof ko grâce à vous aɗani kullu shay'in lahu sababin kala ko jiiɗa ko sababu sa woni kala kala ko mbawɗa haalde sa holliraka a andetake ɗum tagui mbimi so neɗɗo darima fi'i becce miijaki sa miijima kala ko belɗa inde ma yata andaka kala ko kewɗa cellal ma yi liɓowoma kala ko kewɗa jawdi ma wirto ndi a jeeya ma artiri hakkille e hoore maɗa mbiɗa salmina Pulaagu Mauritanie bari mane jaloore albarka ujunnaje temedere e capanɗe joyyi ba Samba Abou Samboubou mbimomi nama o wi bisimilla maɗa ñande bawde ñandi weeli Ousmane Ndulori Samba Salli
albarka mi wi guitar ko tubak fewn dum kono mo Samba bo haalata ko Pulaar on haala Pulaar labde cer wonno yarata ko biredam mbiɗa salmina DJ Alou to jammu gen do kanko e galle mabbe fof ko seyilam Habibou am dendaɗo gurdam hade baldam albarka nyande kala albarka wawetaki ɓiɓɓe wawetaki e gued Moussa Demba gued Demba Mamadou Hamme idi di Demba Jarel gued Ousmane Hamidou Samba idi gued Demba Samba gued Saydou Mamadou gued Abou Samba aɗa andi sa gandirtaɗe yiiɗa e wuuro jottoɗa wuuro gotta sugaɓe ne pijirma ko min woni kaari albarka albarka nyande kala ayi aduna ko kikum e kakum e kakakum aduna ko yidde wonde e fodde wonde e hande wonde tan nenam ko tuba babam ko tuba yalla may wojjande hoore ma tan pofta nenam ko moƴƴo wonno babam ko joom jawdi wonno jarani ala yaltu ya liggoyo ƴeewa ko gonɗa ƴeewa ko mbawɗa ƴeewa ko mbaɗɗa aduna ko jiiɗa ko koko dartete tan ko neɗɗo yahata en yeccito caggal muɗum ne ƴeewa ko bandumen kalata e muɗum e ko musnude baleɓe muɗum dugdiɗo fof ne anda ko haalete caggal muɗum saabu ko jikku mum tan mbimi noon ñagade ɓi jikke ɓuuri ñagade ɓi sikke saabu sa ñaguim ɓi jikke jikkanma ko Allah yenma tottuma sa ñaguim ɓi sikke ñallono ɗon cikkodiri mbalono ɗon cikkodiri pinono ɗon cikkodiri dawa nde garanmi nde mi yiiɗi e Mamadou Issa Aljuma Ndate o wi Samba mbimomi nam oy to paɗa mbim Piindi TV Dakar o wi holmo goɗɗoɗa mbimi tan o wi ndewa kusa nata makka koli banta amma mi arane ɗon e moto mbimi ala alhamdulillahi Pulaagu o ene sodanimi oto o wi bisimilla maɗa ndeysaan min jotti o Samba mbimomi nam o koma jafoɗa tawɗami koye winde mbimi ko ɗo min moƴƴata minen mi meeɗi joddade e Dieynaba Harouna Dedde mbimomi lan 2019 faɗo hay soko ujunnaji sappo coɗɗa ngo sakko tan daroɗa e dow maggo bambaɗo wawa forande winde to winde moƴƴata ɗo ko ɗon jawdi moƴƴata to jawdi moƴƴata ɗo ko ɗon ko pullo moƴƴata to pullo moƴƴata ɗo ko ɗon bambaɗo moƴƴata ɗon bambaɗo yiɗi min mbaali yarde kosam min mbaali ƴakkude tew min pini subaka o dusimi mi Samba Abou miɗo salmina Dakar nami e ko yidde riwde basal tagui sukaɓe fulɓe hewɓe naate dunde Baba Adama en ko anje gacce e yaware yooli sukaɓe fulɓe hewɓe e nder maaje he kono wona yidde wartade kono wona yidde mbuuɗu pina subaka barme ŋaaɓa hunuko kuccita yumma e bamma e bandiraɓe rewɓe barma on foti hippade ala kippirɗamo holno mbatta ƴeewoyɗa ƴeewoya no gonirɗa ɗum waɗi ɓe naati e ladde Allah e yolombere kono noon yooɓe gandu ɗannade ko weeli fof ko jajade ɓuuri sa naati e guure ladda soyno teero suuji conoɗa eto suuji holko waɗi ɗum laamu waɗani waɗi ɗum ko sukaɓe fulɓe jambareɓe ɗum tagui sila makko arɗo sile meje koddo olel busololle ŋeje mukkeje kebeje japanneje tufanneje waare leɗɗe kecce sappo mbawona goto tanta o haɓa komo yaari duuɓi sappo e ɗiɗi mbammakko wiyete yere ere dane wimo silama ka ande ka daɓɓo balɗe o woni baba o yalano poɗɗaɗo haɓa fedde bamma o wi mata cikkata addimi aduna ko pour yidde lintinede duuɓi ɓe o wimo ko adduma e aduna he o wi pour yidde haalede Dieynaba Harouna wonaɗa andi kala ko ala inde moƴƴani kala ko welani inde moƴƴani wattampino hoore ma kala annabi mbo diine mum nafata ene jogui inde kala ceerno mbo duwaw mum nafata ene jogui inde ena anda partout kala ko ala inde wat tampini hoore ma namdade aɗa nani kay haala Pulaar mbi kala kaɗa waɗa aɗa suuɗo woto tampu namdade moƴƴani so moƴƴuno a suuɗotako machallah waɗi fayida ha no feewi nde wonno ko oɗo Samba Abou min gandi ko oɗo Samba Abou min gowi ɗum saabi hande kala to jaaɗa e réseaux sociaux ji he jiya konngui makko baɗɗi fayida ina mbaɗire challenge hande sukaɓe ɓe gandanɗa hoore ma parnoronoki Pulaagu ni hande batti farnorade Pulaagu sabu konngui Samba Abou baɗɗi fayida ha no hannirta ni kono kadi to nodduɗa Mauritanie naaɓe ɗo en calminat dendagal bandiraɓe meɗen wonɓe e Mauritanie kono kadi en calminat ɗon dendi men o mo gandanɗa hoore ma woni Harouna Demba Idi Hamady Bouk Eli Jam Modi Samba Jeeri ali biti Demba Doga tor jong Demba junti gil caɓilam cokko ndegan jaaligo makam to so
sawɓe kerli aɗa andu noon jokkodiren ndeysan Harun Demba ko neɗɗo jiɗɗoma machallah ko keɗotoɗoma kadi hano hannirta ni kono kadi en calminat bandiraɓe meɗen ɓe gandanɗa hoore ma ko weltortoɓe Samba Abou hano hannirta ni en calminat ɗon o mo gandanɗa hoore ma woni Oumar Amadou Seybane calminen ɗon o mo gandanɗa hoore ma woni Demba Amadou Bellel gonɗo to États-Unis kono calminen ɗo o mo gandanɗa hoore ma woni Ibrahima Hammadou Mamoudou Raki machallah Oumar Moutar yara Samba Jam Juuta yara Jakiri o mo gandanɗa hoore ma woni Moussa Siley Ali Abdoul machallah en calminan mo calminen dendagal bandiraɓe meɗen wonɓe toon Siley Mamoudou dendagal bandiraɓe tan ɓe gandanɗa hoore ma Deisraknaɓe wonɓe to États-Unis en calminiɓe kamɓe fof e kuuɓal kadi en jejjitta o mo gandanɗa hoore ma woni deddi Abou deddi machallah en beltanima hano hannirta ni kono kadi neni men goto nenne Nouakchott to en gummata ko hande tawa en calminanimo ko kanko woni Ramata Samba Kalidou Oumar Salli Pate yena Jam Juuta yara Jakiri bana cillo ciro ngewa mari ili yelade jaaje sa digi sangre bodowal maka Kumba Bukka so wiyama taniraɓe Kumba Bukka tan en calminat ɓe gandanɗa hoore ma galle meɗen galle baba Bella baba Abdourahmane gonɗo to Nouakchott calminen ɗon duwagne wela tawde e Rosso on woni Amadou Bella machallah dendagal galle o foof en calmini ɗumen hano hannirta Deisrak en Sinthiane en Agris en jokkude en ala fof to goppuɗen ha jinga to gonɗen ɗo en calmini ɗon gandanɗa hoore ma woni kaw Mamoudou Diallo walla mbiyama Mamoudou Adama machallah en calminiri ɗon dendagal galle o fof no hannirta ni kono kadi hande Samba somi ummima ɗo mi salminani miñam o fiyat kam saabu ko biɗo hande kam mi ummata ko ɗo e émission mi salminani o woni Ousmane Harouna Deddi en calminimo wondude e kodde nenam o mo ganduɗa woni Ibrahima kabdidam sehilam Ibrahima miñam ɗum noon machallah dendagal galle o no hannirta ni ha tengti noon e jinnaɗo meɗen o mo gandanɗa hoore ma woni Harouna Deddi nde wonno hande eɗen jetti Allah so tawi o en dañi inde wonko golliɗen hen kono kadi ko ɓuuri hen hewde ko golle makko saabu so wiyama Harouna Deddi tan dendagal yimɓeɓe gandini hade Dieynaba wadde so wiyama Harouna Deddi tan andama ɗum noon wadde so Dieynaba dañi inde tigui rewi tan ko e rewande makko en ñaganimo mo Allah nonde Allah junnata balɗe makko kadi o ɓoynamo ɗo jeesa men ha ɓuura ɗo machallah Samba jokkama andi hojomaji meɗen nati hewde ko heddi beltina bandiraɓe hade meɗen uddude yewtere jaram Samba ka jiɗɗo lawdemi de mi woni 87 jarama Dieynaba Harouna Deddi Ahmadi Bouka Eli Jammode noddi ba Oumar Amadou Hammade o bonnani Guinée Équatorial ba Fati Amadou Guelel gandal janguete tan barke muynete ñande bawɗo ñembetake so neɗɗo wuuri nafani so mayi majje han noddi so Ivra kala ay aduna ko jikkeji tan jikkeji e foddeji kala to jikki o woni min jotto min kala fodde nde abadan ala ko ha balɗe tan no woodi ɗo ki ala baji diŋali ŋabbatako nafoore woppatako leɗmi belkilaƴetake moƴƴi jennatake so dow wuli less wuli kammo ŋabbatako joote marata ndimago gonga welata penowo so ɗani ɗo findinama dogui wonko wanno guilo so waɗanam e Dieynaba Harouna Deddi so mbomri soli waɗi farde hay so arsu mum gasani seɓɓiti Samba mi nanani rutto so mbomri soli waɗi farde hay so arsu mum gasani seɓɓitima
sabu surgaji kewɗi ko goɗɗoto so wona baɗo no yaya on ɗo hawrani hen yo yindire ono kawam abou kajjata machallah ko dentiste international walla mo heɓa ñiiƴe ɗo woni wade ndeysan noddi Aliou Malik Banet gende bay Ali Malik so mawɗo Malik oɗo wutte noon ñantimi ɗo ko Diallo Aissata Paté di yene o bonnani e yari male kono bonnani e Paris kanko e Amadou Tidiane Sarr ay dandi ko onon e golle minen e haala Pulaar mbi sinno wonano rimɓe ma ñeñɓe ɓe ndejo sinno wonano ñeñɓe ma aduna o tekmu sabu ko ma golle nde haale ko waɗani haaletaki walla so haalama wonta fena ndeysa mi wawa hodde ami gayna émission mi hoɗani Bacca Baydi sabu hakkude amin ko aadi ko Bacca Baydi mi jaabi golle maɗa Bacca Samba asaka ubba ka diwo joɗo e ka Samba kese mun kadi kiɗɗe mun haalede Samba gesel maaro dankel tamaroje Samba soñama laaɓani ñaayama laggani albarka ettiri yimɓe albarka e Bakel Sare Demba kono albarka e Paris France aduna ko jiiɗa koko min Samba Abou mi anda nangude neɗɗo mi woppa ɗum mi anda waddude neɗɗo aadi mi woppa ɗum ka aadiyanke de sabu min gadodiri min e makko hitande fo lewru fof omo neldami ɓaadi mi haali neldal hitande fof noon Diallo gañaɗo Amadou Samba mi wima maccugel moƴƴani maccungal moƴƴani maccugel noddi joote maccungal noddi puyndam heɓani gorko maccuɗo hitande fof beyɗin e jolfuɓe mbi lu dufci nagɓe hajuli cinni ko ɓuttiɗe gaari he ko fof heƴata e barme he wallay fayida gonɗo e Pulaagu walla ɓe poɗmi haalde ɓe fof ɓe keƴata e émission o goto tigui machallah Samba en gartattane gorko jawanɗo nde wonno en kaalino joni ko kanko woni gorko mo gullembe gaari Konakiri machallah ko kanko tigui rokkimi oɗo enveloppe yomi yettine ɗum enveloppe o noon woni hen ko ujunnaje nogas ɗum noon enveloppe o gorko mo ɗum ɗo Mali walla gorko mo Konakiri machallah enveloppe ma yettima kadi Samba Abou hono hannirta ni wadde Samba woto lim ɗum ɗo kono san jalti lim ha ƴeewa so timmi machallah albarka waɗi fayida no fewi e waɗi fayida no fewi kadi miɗa sikki c'est la première fois kanko woni numéro 1 mi jooɗade e émission direct mi hokke dokkal sur scène hande fuɗɗi sule yetta saay aɗa andi yimɓeɓe fulɓe ɓe wonko ɓe keddi andude seeɗa wonde émission ngaji maɗi eɓe poti sodde ɗumen wiyede tan noddali ɗi no beeli sam kono kadi yoɓe cood émission ngaji ɗi keeɓa hen min keeɓa hen leñol ngol fo heeɓa hen inchallah gara ɓe cooda émission ngaji ɗi ɓe ganda kam émission ngaji ɗum coodede inchallah no bisme tan ala ko arata e ko noon kadi émission ngaji maɓe mbattu sodde ɗum saabu fulɓe ko fayodi ɓe mbaɗa ɗum sponsorisé kadi aduna ko jiiɗa koko noon tan dogdu fof fuɗɗorto ko ñekko neɗɗo dañanta jawdi tan ko pour inde muɗum hay goto dañanani jawdi goɗɗum so wona inde muɗum mbimami kala ko ɓuuri serde neɗɗo ko inde ɓuuri serde muɗum Dieynaba Harouna sa ummima siga mbaw to koɗɗa to ari ɗo ko beela Pulaagu o watta en hakkille wooda ko dañƴa ko mbaɗa e o hoore ma mbaɗirta e hoore ma ko woto yimɓe jiidama mbiya ƴeew Dieynaba Harouna yiiɗa hoore muɗum jiɗɗa ko so neɗɗo wi Dieynaba Harouna fawa hen ko moƴƴi ɗum waɗi ko yimɓe liggonto ko yimɓe dogata ko yimɓe mayata ko fof ko inde muɗum tan a yiiɗa wiyede galle ma yooɗani ko te ko inde ma noddete a yiiɗa wiye rewɓe maɗa ne keyɗi rewɓe kaari ɓe ene keyɗi a yiiɗa wiye kaari de sa yii ɗum hay ko ñaami ala ndeka neɗɗo kala ko ligganto ko hoore muɗum ndeka noon ma liggey o yetto ha yette sodde émission ngaji inchallah maar
kadi aduna ko jiida ko koɓe mbaɗata e wambaɓe ko koɓe mbaɗata e fulɓe ko koɓe mbaɗa e animateur uji ko koɓe mbaɗata e journaliste ji ko beela tongtude leñol ngol mi wiima chacun son devoir kala mo jiiɗa ene jogui devoir muɗum moni fof ne jogui mission mum e dow lara leydi heddo noon ko jaɓa yaade mission ma walla calɗoɗa e yaade ɗum tagui mbimi so neɗɗo jibinama so nafani tan o lebtat neɗɗo fof ne foti nafde bande nafirta o ɗum banggue mbawɗa nafirde ɗum Dieynaba Harouna ɓurimi kalis so tawi miɗo jogui probléme kalis o itta kalis o hokka mi wallitoro min ɓurirmi Dieynaba Harouna ko cellal somi tawi omo liggo hunde min mi ɓooro wutta mi ara mi wallam ko ni yimɓe mbaddat ɗum tagui ɓeeɗa mbaɗa wasɓe ɓeeɗa mbaɗa dañde so wonano ɗum ustani Allah ƴettude aduna o fof wat ɗum milliardaire uji holko tagui o waɗani ɗum omo wawno wadde enen fof miskineɓe holko tagui o waɗani ɗum saabu nde tagui aduna o ɓe gaare makko yimɓe gaare makko mbima Allah komin ñamata o ñamodiri e koye mon mbo famani sikka ko neɗɗo hirsa neɗɗo ñama ɗum ala ko ñaame e doole moɗon bawɗo jaggude bindaneɓe jagga bindaneɓe ene pittana ɗum galle muɗum ene yoɓa ɗumen bawɓe remde ɓe ene jaaha ene ndema ene jeeya ɗum alɗuɓe ɓe enen ñaama kañum en daña hen hunde mbiɗa andi hojomaji ɗi gasi machallah mi mbaɗani signalé no wonno kalata ko no weeli en jiiɗa ɗum darto machallah konngol ma cakkitingol tan mbaynoroɗa bandiraɓe e ɗum noon on jarama ɓiɓɓe fulɓe no gowmi wiide ni kono noon ba Samba Demba di Bocar Demba Abdourahmani Coulibaly ba Mamad Demba mbiɗa salminaɓe mbiɗa salmina Pulaagu o foof mbiɗa wiya mbattodiren hakkillaji jiiɗen yumma jiiɗen e baba pullo saare o e pullo gaynako o e pullo joom boutique o pullo ko pullo tan ko cuuɗi tan cerdi en kono enen fof ken wiyoɓe mbimi e wimi e mbimami eɓe mbima min komi mi wona pullo komi haal Pulaar ko fenade haal Pulaar ala haal Pulaar ala pullo tan woodi kala biɗoma haal Pulaar o anda ko ham boɗejo Hammadi Yalla Paate kukiri wal kakiri kakotogal ɓiɓɓe janamɓe ngal ɓiɓɓe mum kaketake hakkude salli fana e ala sara jallirgal manggal jabbirgal manggal dasetake rondetake wakketake daseta codduli wakke heela balaɓe ronde e ara hoore pullo seggo Bambara Kunare anani ɓe mbimo pullo seggo Bambara Kunare e ɓaade télé joyɗen jiiɗa haalde leñol ngol kanko nanganlo leñol gotol o liɓa ɗum o yaɓɓa e leggal dande jomum o wiya jomum haal Pulaar so jomum haali Pulaar o woppa ɗum so haalani Pulaar o taƴa leggal dande muɗum joni noon ɓiɓɓe fulɓe ɓe mbatti yiide ɓen leñol ngol mbatti wi ijam ɗum wona ɓiɓɓe haal Pulaar en firti koɓe porseteno yoɓe kaal Pulaar kono kay wona wonde leñol haal Pulaar ne woodi ala biɗomo noon fof anda leñol haal Pulaar ala woodi tan ko pullo woodi tan ko pullo woodi tan ko Pulaar woodi tan ko Pulaar leñol ngol ko fulɓe ha ala ka ko fulfulde min man pëlla man tukulor la ala tukulor ala ko pol tan woodi konngol ngol ɓurmi wawde haɓande tukuleur kono kadi machallah hojomaji ɗi gasi kono kadi en calmini ɗon hono ɓiyi meɗen Hamidou Diallo gonɗo to to Sehil Babi machallah en beltanimom en calminimo calminɗen ha galle o ha no hannirta ni en calmini ɗon o mo gandanɗa woni Cewguel Dia Malick Dia on ko moƴƴo Daouda moƴƴo Mayram Demba machallah en calmini bandiraɓe ko bandiraɓe noon en mbi aadi bil aadi tan salade aadi ɓuuri firtude aadi meɗen e leñol ngol ko ñande wonde so guene ñaawi Samba Jokko ƴewwonde pullo min ɗum tan nde welami wiyeede mi pullo min ɗum tan nde sama sa yiɗa pullo teno hokkam pullo min andi pullo ko min tan wawi pullo